ɗam hanne en goni lewru tubaku jeego yabol nyalande mudum laso go wala dubol hitane ujuna didi e duubi sappo e jeetal sakra fulbe ko jankirte mudum mi hawri mi sanni mi yetti bodum ano e garki ano e gatto hakkiloji mudum illa kanal trawo mako lati habaruji meden hanne kikidene do cennirte nani koy habaruji meden cennirte illa darnogal damin do e gonga do ko lati habaruji meden cennirte hanne en garam bataden e der sire ko ton do kanko maire sire ko tonu is do nyolon fu o wurtake e do ko lati labi din en do tobo diang hala mudum on garan nanono no hore habaru ko lumbo wontinori bawo majjong en garan batanen fawe chore aéroport gloji be himbe mudum kan bo be gona be kokke jawdi ko lati no kure mabbe ne be gonno nen en no kure nen kan bo e do lawol gomnati leydi bene dum non kan bo filla kay no wada don on garan nano farni do ko habaruji meden en garan batanen kambe lati e police républicaine kambe bo be burtini irkisi jamaade be rite radda fa chore ila konji fayago kome no habar ko longo tino sakra fulbe don bo on ganan do lati ko habaruji meden mawdi cendirte jong kiki derne ayo kade mi hawri mi sanni mi yetti boddo sakira fulbe fofo modo e garki fofo modo e gattol hakkiloji mudum illa kanal 3 ma min sake modo Hammadi Adam min warti modo e do ko lati habaruji meden cennirte hanne gonga fu do habaruji meden en gari em bino em garam batan do em ko lati kanko maire sire kotun do em kanko isdo nyolon fu o wadi worne e do sire kotun nen en be do lati e do burtino tuniji e de labi den on ande wakati e dian tobo mudum non der sire kotun wangalde mawon do mi ela hakkiloji mudum ya filaka wakatimma tobo dia non do ngon em acci to ko commune Cotonou do em mudum kambe bo be ummi be daro e do ko lati do o em puttiri nin en kan woni diam to mudum ko natta e do nokkuja fu dian dan en elol mudum e do sire Cotonou do em e do filla kanko isido nyolon fu lati do meru Cotonou do o wi gonga arande taw kan woni be dara golle de do be gatta to ko wiye dian dan en wiye to nyamu e do gureje de Cotonou do em dum woni arande e do golle mabbe be gonta be gada o wi buradu ko lati e der kanivo don kan woni de gabbule lawol don be cukkita dum be botta tuni gonni kanum bo e do fongo passeji lawol don gon em dum do wonta e sukka e do ilinago diangol be ikina tuniji di don fu tuni gonni kanum bo sukki do to diang inilagol mudu wadana tuni don bo be ikina dum do lati golle mawde tawde be goni be gada notto ko wiye dian nan to dum nyaamu kaden de sire Cotonou do en fa e non fu tobo diam asawe ngodo ngo en ngo hadai kanko lati do isdo nyolon fu e conseil mudum yago e délégué be burto be dara jemme fa hanne golle de do be gatta to ko tuniji din be ikina dum be dano be gatta to ko wiye dian dan en e do le itade mudum de commune Cotonou do wiye be kenyida dum gamma jonnun acci kanko isdo nyolon fu lati do maire Cotonou do gonga o wi dum do lati be gara be dara noy golle den be goni be gollira dum golle den non noynun e goni e jahira o wi bo e do filla makko to on dari fu on jian tuniji gesidi do di lati wa tuniji di be bottata be do be cukkita labi din to on dari fu on tawan dian dan en e ila kaden sadar magon fu wadai do ngon en dian nay tokki labi mudum o wi dum do lati golle dabare mabbe be goni be kocca kan o wi kanko bo sayni o ummo o wara o yi dara jemme no golleji din woni e yahira o wi gonga ko sabi hanne ko be burti kambe bo e do ko lati mo inol no kuje den himbe num e do Cotonou do woni e matna be wiya be wakkati mafu sai be ummo kambe himbe meri be dara no be gatta to ko wiye tuniji din be ikina dum no to ko wiye diang dam en toyraji mudum waddanta be wiye be keba lekki majjum kan acci to kam bo be burti be wi sayni o wurto kanko fu e bawal makko be dara golle den no be gadirta dum o wi bo gonga yo be do e ela sai kambe bo be kabba anniya be jogo mo inere be mo ina fa dum woda no to ko wiye kambe bo to be goni fu tawa labargal ngal do woni e don kuje den atawan dian dan hebi no yawtirta torragon fu kadem warta nata hakkune don o wi gonga to nji buri gisini don ni en tuniji din to hana kambe tibbe kabbo anniya be mo ina no kuje mabbe dum wadata
dow lawol majjum kanko meru sire Cotonou em e gonga fu o wurtake den ko o wurti bo o yahuwa ɗon o natoy wuro e wuro fu o hokki ɓe ɗo ɓe en hakkiloji o no watto ko wiye kay bo ɓe jogo nokkuje maɓɓe mo ina ɓuradu kamɓe laatiɓe hitantoɓe haraka diyan ɗo coggu muɗum ɓe bi ɓe ɗon bo o wurta ɗon o yehi o daroy nonnoy num ɓe gonni ɓe gollira nonnoy diyan ɗan ɓe gonni ɓe jogira ɗum kamɓe bo e dow ko laati diyan ɗan en moƴƴinol muɗum fa ɗum laaɓa dow lawol majjum ɓe ɗo wurto kanum bo wi sey ɓe jaa ɓe kokka ereji maɓɓe e dow to diyan ɗan en ƴogete no watto ko wiɓe annane ɓe pamane du e dow nokkuje ɗen en e gonga fuu kanko Isidore Niolon fuu laatiɗo no toriɗo taw inne meru sire Cotonou o wittoyi o wi ɓe jetta gominante leydi Benin ɗo e golleji muɗum woni e waɗa no watto ko wiye ɓiɓɓe adama welto nana belɗum e dow haala laɓargal e dow haala diyam e dow gurdam kuwa fuu e de sire Cotonou fa yago de leydi Benin ɗo butu o wi kanko o yetti e kamɓe laatiɓe gominante leydi Benin ɗo e golleji muɗum woni e waɗa te en jessi habaru kollon kol en jattoto fawecore gloji be himɓe muɗum on anni barɗe jawtunoɗe ɓe kollino ɓerɗe maɓɓe bisiɗe de gominanti leydi Benin ɗo kamɓe bo dow kollol ɗum ɗo du laati nokkuje maɓɓe ɗe gominanti leydi Benin ɗo jaɓi fa gominanti leydi Benin hoccino dabare kanum bo wi e gonga fuu yoɓanɓe ceede nokkuje maɓɓe to gon e dow lawol majjum nun accito ko gominanti leydi Benin waɗi walde mawne gon kamɓe bo ɓe ɗo hitanto e dow golle ɗe e dow joggi maɓɓe ceede min koccoy habaru kolɗem mi ela hakkiloji muɗum fa hanne sakiraɓe fulɓe himɓe tawanoɓe fay nokkure glogji ɓe ɗon to aéroport waɗete nokkure nden en kamɓe ɓe leydi muɗum jaɓano kamɓe bo gominanti leydi Benin ɗo e woni e hokkitaɓe ereji ɗiɗo kan woni ceede nokkuje maɓɓe ɓe gominanti jaɓi te en daari bo fawecore tangbo Xavier de commune ze farton nun ɗon kamɓe laatiɓe hokcaɓe dow golle ɗen en ɓe jahi ɓe jaɓe jiyaɓe ɗo ɓe tannina ɗum ceede muɗum e dow nokkuje maɓɓe ɗe gominanti leydi Benin ɗo jaɓi ɓuradu e ardagal kanko bawriya ministre kitantonga haala jonde sese de leydi Benin ɗo e gonga fuu koɓe jayi ton on en e dow golleji maɓɓe ɓe golluwa ɗon golle ɗen no hani wiye ɓe golla ɓe ɗo jeyi nokkuje muɗum yetti wari kanum bo ɓe tannini ɗum ceede muɗum amma ceede ɗen ɗe laataki limeteɗe e ereji num ceede maɓɓe winnete jon kam ɓe jaha ɓe jaɓa ceede ɗen en e dow bankiji dow filla kanko Moussa fils Djibril o ɗo laati mawɗo e dow walde nden en o wi'i te en daari illa ko ɓe puɗɗi golle ɗen ɓe hanne ɓe gonɗon laawol jeeɗiɗaɓol kannum ɓe maɓɓiti ɗon on en jon kam ɓe gona ɓe joɓa kere en ceede muɗum to ceede ɗen bo joɓɓol muɗum ɓe ɗo laati e hoore muɗum kanje nokkure nden en to ɓe burtake ɓe gari nden ɓe tannina ɗo ereji ɗin amma o wi ten daari e dow golle maɓɓe ɓe ɓooya nan ko ɓe gayna ɓooyolngol ɗen bincike nun taw ɓe gaɗata faa ɗum wooɗa ngam ɓe ɗo yetti wadde ereji muɗum ɓe daran ɗum woɓɓe bo noon ɗon e kamɓe wonɓe dow nokkuje ɗen kannum aldino ɗum wi wane yahu jaɓanam ɓe ɗon fuu e hani wiye ɓe biƴita ɗum taw ɓe daran watto ko wiye ɗum laaɓa to ko ɓe kokka ɗum ereji ɗin en ɓe bi bo fa hande te en daari e dow ministre bawriya ministre kitantonga haala golleji ɗiɗon ko tannina ɗum fu kannum hokka projet mawɗo ɗon en e dow joddi maɓɓe ceede den te en daari woɓɓe noon ɗon kannum bo ereji muɗum huuɓay ɓe garay woɓɓe bo noon ɗon kannum bo waray woni ɓe ɗon sakiti noon garki jon kam ɓe eeli ɓe ɗon muñal e hunnuko woto fa hanne ɓe bittanan ɓe ɗon to ereji muɗum waroy gayni fuu ereji ɗin ɓe koccan ɗum ɓe jaaɓe kolla walde mawne resane hitantode golle ɗe ɗon ɗe en o wi to hana wiye kuwa yeggitante noon goɗɗo maɓɓe yeggitantake joni kam sey ɓe kawra taw e muñal e golleji ɗin en golle ɗe ɗo ɗe puɗɗuwa ɗon kamɓe laatiɓe ɓe dow nokkuje muɗum fawecore gloji ɓe nokkure muɗum ɗiɓe jaɓi ceede mum kamɓe gonta ɓe joɓaɓe e dow e golleji maɓɓe ka e bo no watto ko wiye ɓe keɓa nokkuje maɓɓe ɓe jaha kaden to ɓe jooɗoy gonga fuu te en daari e dow walde nden golle maɓɓe garoyta ɓe golla ɗum fa hanne e dow commune to kowa fawecore tori yabame farton num ɓe jahoyta illa gloji ɓe en jattoto fawecore ila konji fayago kome fartongon en kamɓe laatiɓe police républicaine ɓe ɓurtaki ɗon e ariskisi maɓɓe manga biyetenga rada ngam bo to neɗɗo nangoy lawol ko e jogoy dogguduji fuu nga hollanno illa to woɗɗi saka dogge noy neɗɗo doggoyta ɓe ɓurtaki ɗon fa hanne kamɓe bo kaynum wutiniɓe lawol kol sakira fulɓe fa hanne emi ela hakkiloji muɗum fay lawol kome ila konji département mono kamɓe laatiɓe police républicaine ɓe ɓurtake e laabi ɗin e irkisma e biyetenga rada
irsikingambo be burti be ja be dara nonnoy be gatta to ko kambe latibe wadobe dogguduji puyi e der lawol ngoldem e gonga fu ko e burti ton kanko latido mawdo police républicaine fawe chore muno kanko jakka tonu coin o wi e gonga tendari lewru tubaku na yabul be burta keno be kokki himbe joje be kollidum be baaji dum bodo e do ko lati dogginol laabi din en e hasarawji dum wadata a wi ama joni be gaynun don kokkol joje hakkiloji di don jombe bittoy wadom be nata wa e laabi din be kagga be do fu woni e do e dogga e wada dogguduje do laabi din en buradu saria nonno wiila tendari bodu gambe do lati wa e do dogginol laabi dum tawa neddo to jogoy doggudu womma ta asidanji kan watta e lawul hinde lanaji lasoji didi e go'o kan lati kaggadi gadanaji ereji dido lati to wi'a nokku fu hinde kilo lasoy didi e sappo hinde awa go'o neddo doggirta dum tawa neddo jaltina hinde kilo hewre e laso e jeetati tawa neddo dogginat ma don hinde hinde majjande sedda gondini dow lawol majjunnum accito ko be bi joni sey be ummo be daro be watta do ko wi'e be kada ko lati asidanji gadoje do laabi din em dum do bo accito kambe lati be police républicaine be buti e laabi din be kaggo be adum be kokkibe ereji be do lati jabobe cede bem be do fu be dullaydo hinde cede keme nayi e foto sappo kannon lati ko be kebi be jabe do be lanaji mudum be kaggi be bibo be puddu adon joni e golle mabbe gam be darta ko kadem be do lati woni e laabi din e doggina puifu be kaggandu an watto ko wi'e himbe reno e do laabi din asarawji din dido di bultano bibbe adama der leydi Benin ila konji en bittan der sire Cotonou mawnatanen e dow filla kanko latido ministre Bintou Chabi Adam Taro kanko bo o wadi filla e dow ko lati jamanu suka africain kanum bo ka woni jamanu dum do latibe bibbe e de africain de leydi meden balebe do kanum bo jamanu kol be nyami dum kaynun dabare kaynum be kocci kay bo de gominant leydi Benin hakkilo modon e dow filla ministre hikka e dow ko laati nyalane cuɓane e dow suka leydi Afrique e gonga ɗum ɗo laati nyalane hikka suɓane e wallere mawne betene Union Africaine kamɓe bo ɓe cutti e kamɓe laatiɓe ɗo walleji feere feere no ɓe gatta to ko wi'e sukaɓe leydi Afrique ɗo kanum bo nani belɗum e dow gurnam muɗum dow lawol majjum filla ka hikka ɓe kocci kan woni sukaɓe leydi Afrique ɗo butu wi'e kanum bo to goɗɗo maɓɓe yeggitane to goɗɗo acce dor yarugo genni yeeso ɓuradu dow yaadu Afrique yeeso dow lawol majjum e hani sukaɓe fu ɓe gatte e der kuwa fu hocce watte e dow watto ko wi'e leydi Afrique ɗo kanum bo yaha yeeso de gonga hikka der leydi Benin ɗo e dow kamɓe bo ko laati filla sukaɓe koɓe kocci kan woni sukaɓe biyeteɓe albinos kan woni sukaɓe rindeteɓe tawa ɗum huɓay ma tawa e wojji gasa muɗum fu ta daali ta hocci ga ɓandu muɗum ɗum fu a tawa nun e nanda hinde nonno sukaɓe ɓe to wontinori tawa sukajo boɗejo non danejo non a annata iri oynum to iri sukaɓe ɗum ɓe bi'i hanne e dow gurnan de leydi Benin ɗo ɓe keɓa nawellaji boɗum gam ɓe ɗo woni e fottaɓe woɓɓe du e dartamɓe non tawa waɗiraɓe ko laati kon bo ko nifa e ɓerɗeji muɗum ko woni kuƴƴe bonɗe dow lawol majjum non akkito ko kanko laati ministre Bintou Chabi Adam Taro kanko kitantoɗo haala gurnam ɓiɓɓe adama de leydi Benin e haala jawdi nyallaka muɗum e wiye microfinance o wi'i gonga e hani hikka kamɓe laatiɓe sukaɓe ɗon ɓe pamane neɗɗo fu haɓɓa anniya famana saria hakke suka e der leydi Benin ɗo dow lawol majjum o waddani du filla kamɓe laatiɓe sukaɓe rewɓe bo ɓe ɗo ɓangi lawte illa du waɗay duuɓi sappo e jeetati ɓe ɗon tawa e dow ɓangal muɗum ɗon on em ɓe keɓi ɗum ɗo nawellaji ɗuɗɗum ma ɗum bo tawa kere en sukaɓe e woso e dow ladde e dey ciye ɗon on em e waɗane golle nawɗe ma woɓɓe nangaɓe du maccunagal tawa e de sire mawne ɓe ɗo nange e golline gollal ngal hana ngal du muɗum hewtinayi ɗum fa golla o wito ɗum ɗon
ɓe kaɓanan ɗum boɗum nder leydi Benin ɗo no watto ko ɓurtina kuƴƴe bonne ne ɗon ne en kanko laamu leydi Benin Patrice Talon o wi gonga o hocci nufayre no gonga o laati sariyaji ɓiɓɓe adama fuu rene de leydi Benin ɗo en ɓawo majjum kanko ministre on en o eli inne gominante leydi Benin ɗo kamɓe laatiɓe ɓe ɗo mawɓe ɓe o gollidinta o wi o yetta ɗum boɗum yaago ɓe ɗo laati hokkoɓe ƴoƴe hokkoɓe fa hande jawdi no watto ko wiye potal hunnuko woto nata de leydi Benin ɗo o ela du fa hande ko laati ponnitol e potol e hakkillo fukkingo hakkillo woto nata de leydi Benin e dow kamɓe laatiɓe ɓe ɗo waroyta kanum bo jogo Beneni fa Benin yaha yeeso. illa Cotonou en bittan fay gaɓɓule fottorde leydi Benin e leydi Nigeria kan woni iwoye farton kanko laatiɗo directeur général ABGF o wurtake tongon en o yahi o fottoyi ɓe ɗo woni e dow gaɓɓule leydi ɗen en ɓe dara ko laati golle gominante lewni kanum bo e waɗa e watta jawdi e dow gaɓɓule leydi ɗon en dow jamanu kamɓe bo e dow yonta ñalanne ɓe cutti jamanu e dow ko laati pottol leyɗe de leyɗe meɗen Benin ɗo nonnoynum himɓe wontinol ton e jonne ɗume noon laati ko gominante leydi Benin woni e waɗa ɗume noon kamɓe laatiɓe jooɗiɓe ton bo woni e eela ɓiɓɓe leydi Benin ɓura du kamɓe laatiɓe ma laamu leydi Benin ɗo mi eela hakkilloji muɗum fa hannde illa iwoye jippaki fawecore iwoye frontiére Benin Nigeria gonga e dow ko laati jamanu jonkan gaɓɓule leydi nder aduna ɗo fuu jamanu ko ɗon noon kanko laatiɗo directeur général ABGF o yaha o dara fa hande ɗum ɗo ko laati gominanti kanum bo ñanɗe muɗum ceede gattol muɗum ceede e dow nokkuje ɗen ɗume noon ɗum woni e ɗum hokka ɗume noon moƴƴuwe iri oye num ɓe goni ɓe gatta kan noon jippinimo ɗon ɓe dara du ɓe jaa ɓe dara golleji ɗiɗo gominanti e ɓawowal muɗum woni e watta e dow ceede nokkuje ɗen moƴƴinol muɗum kanko Awakil Saliu o ɗo laati kanum bo o koccaɗo e dow nokkure maɓɓe nden en kitantoɗo fawecore iwoye ton gite o wi'i te ndaari hande ɗum weliɓe boɗum gan e gonga duuɓi jawtunoɗi kamɓe Benin yeggitannoa ko laati gaɓɓule leydi muɗum kon woni du frontiére e gonga ɗum ɗo hande kan ɗum weliɓe boɗum ko ɓe ɗo suutoriɓe kanum bo fa wari darɗe maɓɓe dara nennenum kamɓe bo ɓe gontinori e gurna maɓɓe amma fa e noon o wi gonga ɓe gonduno torraji gon torraji ɗin kan woni pont maɓɓe pont ngam bo nga waɗama joni fa hande ɓe gondi elgal ɓe elata gominanti kan woni lawol maɓɓe ngol daare gam ɓe goni takkol Oyo State ɓe boɗɗaki ɗum ba seɗɗa ɓe ɗo du laati kanum bo dow haala sana'a ɗo ɓe keɓan laabi majjum e gonga fu te ndaari far nokkure nden en ko laati himɓe USF yaago ɗon en lokotorare e yaago fa hande garban nayi ɗum fu woni nokkuje maɓɓe to ɓe gattana e kamɓe laatiɓe police en fu nokkuje muɗum to wanta ɓe ɗon ɓe gaɗana nokkuje ɗen en kanko Clotaire Mavoa o ɗo laati notoriɗo inne ministre kitantoɗo haala jonde cese de leydi Benin ɗo o wi'i gonga te ndaari fu jippaɗe maɓɓe e kamɓe himɓe ABGF laatiwa ɓe jaha ɓe dara no noynum golleji ɗin woni e yahira noynum fay weccore gaɓɓule leydi ɗin kanum bo himɓe wontinori e jonne gonga bo te ndaari illa hitande duuɓi ujunaje ɗiɗi e duuɓi sappo e naayi illa den himɓe ABGF kanum bo waɗata e dow ko laati yonto ñalane gaɓɓule pottol genniji kanum bo dow frontiére ji ɗen jamanugol ɓe gaɗa ɗum ɓe dara du fa hande no ɓe gatta to ko wiye ɓe pooɗa hakkilloji mawɓe genni ɓe gatta ɗum e dow gaɓɓule leydi ɗon on en to leyɗe yahi fottoy tawa no watto ko wiye ɓe ɗon bo ɓe kinnano e dow nokkuje ɗen en kanko Marcel Aité Baglo laatiɗo DG ABGF o wi'i gonga hande burtaɗe maɓɓe ɗin ɓe burtoya ɓe jaha ɓe dara e dow golleji ɗin noy himɓe ɓe ɗo wontinori kan kamɓe laatiɓe ɓe jiiton ɓen himɓe iwoye ɗum weliɓe boɗum gam ɓe keɓi ɓe paami getti maɓɓe kan wari darugo ɓe getti maɓɓe gominante maɓɓe yeggitanayɓe gam himɓe leñol gotol gonnum hoti fawecore to ne e hani bo ɓe gattane guite kamɓe bo wakkatinima fuu ɓe bi bo gam ɗum weliɓe kamɓe bo ɓe keɓa takkol maɓɓe dow ɓe dow lawol denigu
dow lawol lokotorare dow hunde fuu ko taweteni ko yata ɓe yeeso tawi ka bo ɓe goni e nder gonga ɓe gaɗan ɗum waɓɓe pooɗa hakkilloji kamɓe laatiɓe mawɓe wonɓe kanum bo e dura genni notto ko to ɓe jeggi tan e gaɓɓule genni maɓɓe e dow pottir genni maɓɓe to woni fuu ɓe kocca ɗum ɓe jogo ɗum fa ɗum moƴƴa e gonga jamanu kol hinde jonkan duuɓi joynum ɗon ɓe gatta e jamanu kol hakkunde ɗo ne en ko laati dow lawol sana'a dow lawol du himɓe ko wonta e teta e dow gaɓɓule e dow pottirgo genni ɗo en ɗum fuu notto ko wi genni yaha yeeso e gonga fuu sekira fulɓe mi hawri mi sanni mi yetti bo ɗin ko laati habaruji meɗen hanne kikiɗene cennirtende fuu ɓurtani mi yeggitanay ko muɗon keddanto gonɗo fuu mi sanna on mi yetta on du inchallah mi ela on fa hande duwaw mi ñaganake on du duwaw sakira fulɓe tedduɓe gonga mi sanna on boɗum mi yetta dow fa hande ɗo sakira meɗen wonɓe dow nokkuje ɗe fuu e dow golleji meɗen mi yeggitanay goɗɗo muɗum mi sanna on boɗum mi yetti on sanne sakira fulɓe anon e gattol hakkilloji moɗon illa kanal 3 ma ko laati habaruji meɗen e fillaji meɗen feere feere ɗum fu on garanna non illa darnogal meɗen canal 3 wama ɗo en sakira fulɓe wonɓe nder leydi bene fa yaago wonɓe dey leyɗe yaasi on fu mi yeggitanay ko muɗum mi sanna on boɗum kanko Babo Nene Ba journaliste Sénégal mi yeggitanay ɗum mi sanna ɗum boɗum e dow ko laati fa hande wonɓe laatiɓe kanum bo hokkoɓe habaruji fu on fu mi yeggitanay ko muɗum mi sanna on mi salmina du e dow muɗum mi ela du fa hande sey kura waga jam hirtanay dow gureji meɗen e dow nokkuje meɗen kanon laatiɓe wonɓe kanum bo wakkati fu e watte hakkilloji muɗum ɓe inɗe muɗum wawta ko lisi ko woni wakkati ene ɗo e woni e dara illa darnogal ɗo kanum bo mi sanni on mi yetti on do fa hande ano e garki ano e gattol hakkilloji muɗum illa canal 3 wama ɗo mi yeggitanay mi sanna on boɗum sakira fulɓe min sakike moɗon Hammadi Adam fa yago Amsel ngel min fo no jogotiri taw ko min gaɗi habaruji ɗiɗo illa darnogal ɗamin ɗo mi wiyan kadin lanɗo hewtina en jango kikiɗe yanɗe goto ɗen en e gonga dow habaruji meɗen en godi yanɗe go'o e maƴƴanɗe laso 10 e yaago fa hande kikiɗe yanɗe jeeɗiɗi e maƴƴanɗe laso 10 kan woni ɓawo julde futuron ɗon gon en ɗo illa awa leydi Benin habaruji muɗum nonnon ɗum latori e dow fillaji meɗen feere feere en godi ɗon kanum bo mi yetti sanne sakira fulɓe mi wiyan kadin assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh sakira fulɓe jang hirtana en e nder gureji meɗen